assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañe huccidde e mon oɗo subaka talata hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jijjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗon borosa o holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bamum Moussa Niang baba Moussa no mbaɗɗa a ɓinguel ma fini a waale jaam min calmini min juurimama kono buloma safi o yooɗi a jarama tigui ko noon tigui o wute omo yodde waɗan heew wutte o amo yooɗi tigui kono noon ko jiɗan ɗumi ko yooɗi waɗi ɗum e yam Allah jarama o heɓtin hoore mum gasi ko noon tigui wutto o yooɗi kono kadi ɓuuri yodde ko ɓornuɗo so Aissata Ndiaye min calminima min juuri min calmini yeɓiyankoɓe Pindi TV tawateɓe nder e bowalleri kala no gowirden walla no ceernam heewi wiide aadi biladi salade ade ɓuuri firtuɗade noon tigui Moussa Niang garene ko ɓuuri temtude jaydel ɗi hannde ko noon tigui Aissata Ndiaye ne wayno jaynenkoɓe leydi Sénégal garti e ganduɗa ko kaɗon haala hakkude Alioune Ndoye e oɗon ganduɗa ko maire mo Dakar Soham El Wardini hakkude mabɓe kaɗon haala en tawi nder jayde leydi Sénégal e oɗo subaka talata ko ma ɗum ko kay wargo oɗon suko debbo wiite ko ganduɗa ko Penda Keɓe mo fittani mum yoɓono to Ziguinchor kaɗon haala en tawi nder jayde Aissata Ndiaye ene tawi hen kadi alhaali cirque noir noon tigui cirque noir ma en gar hen e gasirde jaydeli meɗen ko vox populi udditidama ko noon tigui vox populi udditidama malla arde ganduɗa ko helle mabɓe jeeɗiɗo alhaali ganduɗa ko wargo oɗon Penda Keɓe mo ganduɗa tigui fittani mum yoɓonomo to Ziguinchor ene wayno wiide jaynankoɓe vox pop Alioune Diouf on baɗɗo ɗeɗon bonande kañum nde huccite ganduɗa nde huccidire ɓeɗon dadiɓe ene wayno ko kanko suudi kongiya alhaali wargo oɗon suko debbo Aissata Ndiaye Alioune Diouf wi wardi Penda Keɓe ko alhaali jesner oɗon basin jesner mo oɗon suko debbo wino yo sodan ɗum ganduɗa de ko ɗum saabiya o yooɓi fittani mum elle lui a demandé 70 000 francs pour acheter un coupon de tissu il n'a pas le montant elle était dans tous ses états ene wayno noon ganduɗa ko Penda Keɓe oɗon ñaguino ko jesner ganduɗa ko sappo nayyi ujunere faade ganduɗa ko oɗon gorko ne wiya Alioune Diouf caggal nde ganduɗa oɗon gorko waɗani ene wayno Penda mettini hen ɗum addi haare mabɓe ha ganduɗa Alioune yooɓi fittani makko ɗeɗo gueɗe mannotoje Ziguinchor ene wayno oɗon Alioune Diouf omone e juuɗe ɓeɗon dadiɓe caggal kanna ene wayno janiyankoɓe vox pop garti alhaali mairie ndi Dakar ene wayno de waylo ganduɗa ko marché Sandaga ene wayno noon Soham Wardini yaadani tigui ganduɗa ngal ɗon pellital ngal ganduɗa oɗon jagorɗo Alioune den ƴetti kono kay on maire mo Dakar plateau holliti tigui yatirta caggal e ngal pellital ɗo ƴetti waylude walla mbiyen ittude marché Sandaga waylude ɗum e oɗon tuma mowni Soham Wardini e yimɓe mum e ɓeɗon architecte ene foof mbi ko ganduɗa ko marché Sandaga jaame patrimoine waɗama kadi classé ene wayno fotani tigui waylede walla mbiyen fotani ittede kono de Alioune Ndoye ne yatirani caggal e oɗon proposition caggal kanna ele mabɓe ɗiɗo garti alhaali oɗon cirque noir jeyde enquête koloski jayne enquête wi ko la bataille de Dakar a commencé ene wayno ndeɗon haare fuɗɗima démolition marché Sandaga waylo ganduɗa kay ko ndeɗon jeere Alioune Ndoye hakkude mum e Soham Wardini on maire mo Dakar ene wayno noon maire mo Dakar plateau hono Alioune Ndoye yatirani caggal ene wayno accusation moɓe mbayi faade oɗon gorko ne tawi nder ndeɗo jeyde caggal kanna Soham Wardini on debbo gardiɗo mairie ville mo Dakar waɗi dénoncé ko crime contre patrimoine culturel waylude walla mbiyen ittude oɗon marché Sandaga ene wayno Soham Wardini wi ko hunde nde ganduɗa fotani wonde saabu tigui marché Sandaga waɗama classé oɗon patrimoine Abdoulaye Gaye ko gestionnaire du patrimoine où il y avait d'autres possibilités que la démolition ene wawno ganduɗa ko waɗede peeje goɗɗe taw kay wona ganduɗa ko firtude noon ganduɗa ko marché Sandaga leldirno kan Aissata Ndiaye ne tawe e nder hello jeegomo jeeɗiɗo jeetato e ndeɗo jayde ganduɗa ko enquête caggal kanna ɓe gaari gonka covid 19 kono kay ɓen troisiéme âge ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe ganduɗa kay ko touché par delta kono kay yiya delta moƴƴani ɓeɗon mawɓe les échos wi que je refuse de prendre plusieurs avances wini ko Modou Haragne Lo on mo ganduɗa tigui ko gorko mo Parcelles Assainies ɗum ko alhaali ganduɗa ko ɗiɗon combaji mantini walla mbiyen limtindi o ko goto kala de ne wawi ƴettude avance uji ɗi yiiɗi caggal nde Balla Gaye 2 ƴetti avance uji kewɗi ene wayno kanko Modou Haragne Lo wi ko wawa ƴettude ganduɗa kay kene wayno avance uji kewɗi o wi so tawi noon ganduɗa koɓe mbaɗi tournoi alay saago noon o bokke hen o wi ko yiiɗi Aissata Ndiaye ko kawoji parcelle
Parcelles faade Pikine jokka no ɓe ganduɗa no waɗi on mo ganduɗa ko Oumou Sène ko noon tigui oɗon alhaali o yiiɗe jokka ɗiɗon kawoji taw kay ko goɓɓe ɓaddetta caggal kan ɓe garti e litige du marché de Sandaga so ham warde ni source griffe ene wayno oɗon debbo yaltirani caggal e ndeɗon darde nde o daari walla mbiyen kan gorko ka woni e wiide de oɗon marché iwata wona hande wona janggo kadi omo fondi en foof o wi ko juré jusqu'au bout wini ko soham warde ni kane hello jooɓo nde jande les échos en tout cas ni namni enquête no vraiment hakkude ko ganduɗa woni koye hakkude soham Dakar warde so ni wiyama ville de Dakar jeeya ɗum ne hamni Diaynde Quotidien Diaynde Quotidien wi ko 60 ans du concours général fête de l'excellence ene wayno ɓe garti e portrait oɗon gorko Souleymane Bachir Niang on mo ganduɗa tigui o woni jangguinowo to Doudal jaaɓi hatirgal 50 job kono kay ko gorko mo ganduɗa tigui karalla e fango walla mbiyen e sengo ganduɗa tigui ɗum ko wiyete droit ene wayno noon o jangguini e on faculté des sciences juridiques et politiques de l'université 50 job Dakar kan haalani tawi nder hello naybo jooɓo ha hello sappo nde ɗo Diaynde Quotidien le quotidien caggal kan jeynenkoɓe Madiambal Diagne ɓe Aissata Ndiaye garti alhaali ville de Dakar e mo plateau de Dakar ene wayno noon déchire pour le marché ɓeɓe kaɓa kam kay oɗon marché ene wayno noon Dakar plateau e gardugol Aliou Ndoye wi ko ganduɗa ko mom tan ndeɗon jeere waylu ɗum wattu ɗum e mbaadi wondi kono kay soham warde ni wi ko laali ɗum noon hay goto nanantake ɗum ɗon ene wayno noon tawi nder helloɗiɗemo ndeɗo Diaynde caggal kan ɓe garti éliminatoire mondial 2022 ɓe wi ko la liste des lions dévoilé le 27 ene wayno noon caggal walla mbiyen hakkude Sénégal e Togo ngal potel ponnal yuɓɓine ɗo e nder leydi Sénégal kono kay ɓe mbi ko ganduɗa tigui ɓeɗon baroɓe fodɓe ɓe ganduɗa ko o jeede ngal ɗon potel Aliou Cissé ma tigui hollit inde mabɓe ɗum jogori wonde ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru uddudu gonɗen Diaynde las Aissata Ndiaye ari koye hunde hulɓinide sanne on suko debbo wiyete ko Mariama Fayinke ene wayno noon kañum jogonno wasi fitan mum ɗum ko ganduɗa ko sababu o ko oɗon cuhlel walla men guel cuhlel ngel ganduɗa tigui wondi koye ganduɗa koye probléme guite ene wayno noon caggal nde négligence walla men welsidare ɓeɗon ɓe ganduɗa ko safroɓe hôpital mo Tambacounda e wiide jeynenkoɓe las woni sababu oɗon sage-femme ƴettanno ko hunde ne wiye coloré sidine ko ɗum ɗon tigui waɗanno e guite guel ɗon cukalel te Aissata Ndiaye e wiide jeynenkoɓe las on coloro sidine foti waɗede koye wuddu ko waɗeteno e wuddu ko ɗum woni ko waɗanno e ganduɗa guite guel ɗon cukalel ha guire burli bonni ñakete ene wayno guel ɗon cukalel noon foti waɗede évacué farne to Maroc ha joni noon ganduɗa ko erango woni ko jeynenkoɓe las mbaɗi ɗum ne tawi nder hello tatabo ndeɗo Diaynde ko ngal ɗon natal walla mbiyen ngal natal guel ɗon cukalel woni koɓe gardini e oɗo subaka ko négligence tigui addi guel ɗon cukalel ha ɗo henna caggal kan ɓe mbi ko bataille pour le contrôle de Sandaga Aliou Ndoye fait des feux de tout bois ene wayno noon Aliou Ndoye yatirani caggal kono saham warde ni kañum ne rekkilani e nde ɗon haare caggal kan jeynenkoɓe las garti alhaali ganduɗa ko local kam e législative 2022 ɓe mbi ko une grande coalition de l'opposition en finalisation ene wayno noon jokkodiral ɗen noon ganduɗa ko landaji lundiɗi nene heeɓe yadude natal on hoorejo Pastef ko Ousmane Sonko kane hello naybo Diaynde las Diaynde libération arti ganduɗa ko oɗon suko debbo wiyete ko Pende Kébé holno tigui ganduɗa ko oɗon gorko Aliou no Diouf yoɓiri fittade makko ɓe mbi ko les aveux complets aux enquêteurs ene wayno Aliou nde huccidireɓe no loskoɓe ala tigui ko heddi e haalde ganduɗa ko wargo oɗon suko debbo woni Pende Kébé o wi ko Pende de ñaguinomo ko jasnere ko ganduɗa ko 70 000 francs CFA woni sappo e nayyi ujunere caggal tigui ganduɗa ko waɗani oɗon kalis walla mbiyen o wittande ɗon ko prédio hokki Pende yo sooda tigui ganduɗa ɗum ko wiyete oɗon jasnere ene wayno Pende hollimo hen ñaññere ɗo toɓe jahatno promenade ko ɗon tigui o wari o yooɓi fittande oɗon Pende o duñi ɗum e oɗon canal ene wayno de kanen tawi nder hello jooɓo foof noon oɗon jasnere ko pour oɗon fête célébration fête Assomption ɗum ne tawi nder hello jooɓo ndeɗo Diaynde libération caggal kan noon ɓe garti alhaali Air Sénégal ɓe mbi ko dans une zone de turbulence la descente aux enfers ene yadude natalla on dia goɗɗo yaha libération Aissata Ndiaye e o subaka talata l'observateur ene wayno de arti ganduɗa kay ko alhaali division spéciale de la cybersécurité ene wayno noon ɓen ɓe ganduɗa kay ko tournanoɓe oɗon film biteɗo cirque noir ko moko mo ganduɗa tigui waɗanomo bande annonce kono kay ko bande annonce mo ganduɗa tigui ɓesgu Sénégal kala yonnani ɗum ene wayno noon e wiide jeynenkoɓe ganduɗa ko libération ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui tournanoɓe oɗon film o ganduɗa ko jeeyɓe oɗon film ha e producteur e gueɗe baɗe noon kamɓe kala jeeyaɓe oɗon film kamen kala pawama junggo ene wiide jeynenkoɓe libération on suko debbo ɓortinoɗo kollitinoɗo terɗe mum e nder oɗon film ene wayno noon ko yetta mendi ɓe mbi ko la fi filmé nuit dans la bande annonce ene wayno noon oɗon suko debbo sagande pajuɗe ko boji cimcimma wadde mbiyen nimsa joli ene wayno noon ɓeɗon ganduɗa ko scénariste oɗon o wi c'est du bad buzz c'est un bad buzz on voulait des vies pour avoir du quoi financer la série ɓe jinno Aissata Ndiaye
ko ɓuure yeɓede nder YouTube ngam kay ɓe daña financement faade oɗon série kanen tawi nder hello jeeɗi nde jandi Youssouma Jiguen caggal kan ɓe garti victime de mutuelle de crédit ene wani noon ɓeɗon rewɓe ɓe ganduɗa tigui ko ñamlotonoɓe e nder ganduɗa kay ko banque ji ɓe wi ko dans l'affaire des femmes otages harcèlement moral humiliation au grand jour prison les témoignages e gueɗe baɗe noon foof de ne tawi nder hello neɓo jayniyankoɓe fitir médiaɓe caggal kan ɓe gatti ganduɗa ko Yoro Dia ko politique ɗo e nder leydi Sénégal kono Aissata Ndiaye ko ɓuuri yurminade nder ndeɗo jayde ganduɗa ko fitir média e hello mabɓe jenaɓo to Pikine Guinaw Rail caggal nde ganduɗa ko gorko goto mo ganduɗa tigui en jeeyi ɓeɗon watbunenkoɓe walla mbiyen en jeeyi bandiji caggal nde ganduɗa ko yimɓe makko jeeyi to Gurtungu ene wayno ɓen yimɓe makko ko kañumen mbaɗi agressé tawetenoɓe toon guitti périk oɗon suuka debbo mo ganduɗa tigui kañum fotno hurtiyade ko gacce bonde ne tawi hello jeeɗiɗo nde jande l'observateur Le Soleil ari koye natalla le président poète le premier président du Sénégal wiyete ko Léopold Sédar Senghor ene wayno ɓe mbi ko il était une fois le code et le fichier alhaali fichier électoral e tarih mumma ɓe mbi ko guili hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi jeegom 1976 ko guila nden de alhaali processus électoral ɗo e nder leydi Sénégal ɓe ndewdima on tari kamɓe ɓeɗon jeynaɓe kawɓe kanen tawi nder hello tataɓo hello ɗiɗaɓo hello tataɓo ndeɗon jayne ganduɗa tigui ko Le Soleil Aissata Ndiaye Aissata Ndiaye mbimi ganduɗa ko ɓeɗon jeynankoɓe Le Soleil ɓe mbaɗino ɓe gowno wadde kala ndungu cahier de vacances mabɓe hande ɓe jowti koye dogalu yalla ko hoddiri Allah ɓe mbi ko ɓesgu Sénégal tentini e hoddiri Allah comme alibi kala jaggaɗo wiya ko hoddiri Allah kala toñaɗo wiya ko hoddiri Allah kala toñƴo wiya ko hoddiri Allah kala barɗo hoore hoddiri Allah kanen tawi nder hello sappo e ɗiɗi hello sappo e tetto nde jayni Le Soleil mo yiiloyaaki ko ñaami wiyata ko hoddiri Allah jeyde stade coftal balli jeydi stade no mbiɗa ni walla mbiyen no gowɗa winni alan caggal ma noon tan mbiyami Aissata Ndiaye wiyata jeydi stade ko noon tigui jeyde stade natal gorko mo Bambili wiyete ko Sadio Mané kono kay yiya yadude natal on gorko Pierre-Emerick Aubameyang gorko mo leydi Côte d'Ivoire kono ko yadude Kessie mo leydi Côte d'Ivoire kono kay yadude natal Mohamed Salah mo leydi Égypte ɓe mbi ko le meilleur ou le pire pour les Sénégal ɗum ko alhaali tirage au sort poɗɗo hande yuɓinede to palais des congrès mo leydi Cameroun to fodde yuɓinede ganduɗa kay ngel kawgel coupe d'Afrique des nations hitade 2022 ene wayno noon ɓe mbi ko Sénégal ene ganduɗa ko oɗon po mo ganduɗa tigui ene wawi hawrude Gabon walla hawrude ganduɗa ko ɓeɗon Égypte walla hawrude leydi Côte d'Ivoire kono kay ɓe mbi ko leydi Algérie gane épouvantay e oɗon tirage au sort tirage o noon ko hande siftinde bandiraɓe sango waktuji sappo e jeetati pani haydara to palais de congrès no mbiɗen ni ndeɗo jayde Aissata Ndiaye ne tawe natalla on gorko woni directeur technique équipe nationale mo Sénégal o wiyete ko Mayacine Mara one wayno o wi ko nous avons une équipe capable de gagner une CAN eɗen jogui équipe poɗɗo ganduɗa ko addanden ɗo coupe d'Afrique des nations kono en jeyani coupe d'Afrique des nations ha joni Aissata Ndiaye ɗon tigui Moussa Nia Allah ne wawi tawa ina ara saabu ɓooyi faɗede ɗo Moussa Nia tawde ari hay less guite meɗen walla mbiyen less kine meɗen woɗɓe tetti nawi mataw tan ma sukaɓe daro hen no fewi eɗen ñaagui ɗum Allah no darota ɗen mbaɗen jubilé saabu paɗeten ko coupe d'Afrique des nations ɗum noon Moussa Nia no mbiruɗen ni en gartat tan e artude e ɗum ko ganduɗa woni résultat ji coronavirus waɗata e nder leydi meɗen ɗum ɗon noon ko tolni test uji battidiɗi waɗeɗi ɗi ko tolni ujunnaji ɗiɗi e temedde jeetati e jeetati mbaɗama temedere e sappo e jeeɗiɗi e joyi garti hen enen dañi oɗo rafi coronavirus ɗum noon Dakar dañi hen 93 ka woni capanɗe jeenayyi e tati ha joni tan kañum heddi wonde épicentre walla mbiyen ko ɗo rafi o ɓuuri hewde e nder Dakar ɗum noon capanɗe joyo e nayo goni ɓe ganduɗa woni kawuji grave ɗi leeliɓe ɗo joni ene goni yete e kawuji ganduɗa ina muusi sappo e nayo noon mbasi hen pittali mumen ko tolni noon e tan temedde walla mbiyen ujunnaje sappo e nayyi e temedde jeetati e capanɗe jeetati e ɗiɗo goni ɗo joni dañɓe rafi o e nder leydi ndi nane mbaɗa traité ɗum noon aɗa andi Moussa Nia heewi e vaccin ji ɗi noon ɗo joni nan tan ɓuura layde yimɓeɓe nana vaccine yo ko kadi weddade erango yo yimɓeɓe jambaɗoya vaccin o tawde tan ko ɗum sikka wawi ustude walla itta ɗo oɗo rafi coronavirus ko tolni million noon
temedere ujunere e capanɗe jeenayyi e temedde jeeɗiɗi e nogas goni ɓe ganduɗa a ƴetti vaccin o oɗo saaha mataw ina sikka tan ma ɓurɗon saabu vaccin ji goɗɗi Moussa Niang jaɓɓama e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon Moussa Niang payan tan e fait divers men hande subaka oɗo ine wiye eɗen kala e ɗum ko ganduɗa woni cirque noir noon Moussa Niang mataw ni wonko adi ɗum ɗo so wiyama cirque noir ma wot famɓe ma wotɓe pamani ɗum noon ko publicité tan walla mbiyen seeɗa tan e ko ganduɗa ɓe jaltini ɗum e téléfilm walla théâtre moɓe jogorno zuude ɗum noon mataw guite beela welani yiide guite saabu ko sukaɓe wonɗoɓe koye mumen sukaɓe haaloɓe haalluji ganduɗa welani nande haalluji bonɗi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete mataw tan sénégalais ji goppani ɓenni saabu yogay moɓɓe mbaɗino plainte uji ɗiɗon plainte uji noon hande mataw tan holliri ko ganduɗa yete woni ko addi ko noon woni yogay moɓɓe nanggama Moussa Niang ha mo ganduɗa woni mawɗo moɓɓe e sukaɓe ɓe ganduɗa sukaɓe rewɓe wonnoɓe hen ine mbaɗa walla ine kaala konngudi ganduɗa Moussa Niang welani nande noppi ko noon tigui Aissata Ndiaye Allah jarama kono goomu Jamra noɓe mbanno faade ganduɗa koye ɓeɗon wiyeteɓe série infidèle kamɓe ganduɗa ko aliyeji mabɓe CDVM ene wayno noon ko oɗon plainte ɓe mbanno déposé le 12 août faade ganduɗa ko oɗon série ko attentat à pudeur ganduɗa ko yiya ɗum contrainte des bonnes mœurs ene wayno noon oɗon série mo ganduɗa tigui natangal ko yoɗani gueɗe ɗe joɗani ɓalli jiteɗe en joɗani kono kay gueɗe kollirteɗe en joɗani no mbiɗani konngudi kanturuɗi konngudi gana alani so wonti laafa waɗirte ko hoore ko yo faddane nangue kono so wontino ɓuuco ngandi yo itti werlay wadde mbiyen kamɓe kala ɓe paama juuɗe kono kay ko hunde ganduɗa ne foti haɓede sikki ala sénéra ko wona nguɗon goomu tan foti hande hay joƴƴinede gam kay ganduɗa ko ƴewtade mugoyo walla ƴewtade yaha gara walla ƴewtade haalullaji saabu sénéra wawi yidude foof Aissata Ndiaye sa daari série o ko hunde hulɓinide ɓeɗo ƴettude risque rek yo Allah yafumi konngol he wondude koye mumen tan holla ɗum ɓesgu Sénégal foof donc sa ƴeewi hol ñesɗoɓe less ko hunde ganduɗa ene foti ƴewrede no hanniri ni goomu Jamra noon haaɓe jette no fewi par ce que ɗeɗo gueɗe foof ko kamɓe gulliri ko kamɓe daari ha ganduɗa ko division de section de recherche de la cybersécurité daari hen ganduɗa woni hen darde fayde vraiment ko hunde ganduɗa ɓesgu Sénégal yo nande mogoƴi kadi foti ƴewrede Aissata Ndiaye par ce que chaque fois enen ƴeewe walla mbiyen en yiiye polémique taw kay koye mogoƴi ummi donc mbiyen Sénégal daro waɗa sanctionné télé e ko ganduɗa ene wawno ni woppede ɓenna hande sénéra fotani fadde mataw plainte uji ine gummo e Jamra walla ine gummo e goomuji goɗɗi walla sénégalais ji daro mbiya ala nde fuɗɗo ummade kañum foti wadde liggey muɗum ko ƴewde ko natata e leydi ndi ko rewata e leydi ndi saabu minen ne hande sukaɓe nan ɗo ne jogui ɓiɗɓe ko sukaɓe ɓeɗon sukaɓe hande kawri koye technologie ji kesi ɗiɗo technologie ji kesi noon ko wayno YouTube ko hen jeeya YouTube ko heewi ko hen rewata ko heewi ko hen ɓennata kala hande baɗɗo bone muɗum yahata rewna ɗum koye YouTube saabu yiɗata ko view uji ɗiɗon view uji wiya addana ɗum kopareje waɗa ɗum ni watta ɗum ni beele ɗeɗon kopareje ma naf hande gona ɓiɗɗo debbo daroɗa kaala konngudi ganduɗa yete welani nande noppi Moussa Niang wona tufam noppi daroɗa kaala walla mbaɗa baɗe ganduɗa janggo e jaam ka dañowo sukaɓe welani hande suka wiye daro wiye yumma wonno ɗo saabu kala ko kesi naate YouTube wiyete ko mi anda wiyete ko 100 ans mi anda 50 ans ko YouTube tan wonata ummata ko ɗon hay so tawi kamɓe ɓe mbaɗi ɗum effacé tawata ko woɗɓe mbaɗi ɗum reprendre te so goɗɗo waɗi ɗum reprendre ne wawi nattinde ɗum e YouTube ɗum ɗon noon yo yimɓeɓe mbattu hen koye mumen sukaɓe yo mbaɗe koye mabɓe ɗe ndiyam Moussa Niang koye mabɓe ɗe ngala ndiyam hay dara ala hen yoɓe mbaɗe koye mabɓe ɗe ndiyam ɓe mbasa ƴewde hande tan ɓe mbasa ƴewde buzz min mi wiyata kalis ɓe ƴewata hen saabu ɓe joɓaka haydara koɓe ganduɗa ƴettete ko to ɓe ƴette ga mbiye gaare mbaɗe casting ɓe ƴeewa ɓurɓe yorde guite ɓe Moussa Niang mbiye ko ɓe jouwata ɗum ɗo sa ari sa wi aɗa saloni goɗɗo wima wona haydara ana waɗani haydara ko caméra ji tan mbaɗirte noon mais caméra ji mbaɗirte noon kono sa holiri geste ganda ko pornographique hay so wona an so tawi tan koye indema wiyete ko an Moussa Niang yo sukaɓe mbattu hen haqqillaji
jafoɗon e konngudɗi tiiɗi tekki wuli jaw debbo mo dara layɓe ko noon tigi woni bandiraɓe jeeya noon tigi jarnude no feewi tan nenam lelɗo si ha toon to mantola joli debbo mo damga e kadi sehilam debbo mo horndolɗe wadde e kadi tan jarnude omo ganduɗa ko sehilam woni Doura Diallo ha toon to France e hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe foof koni tan subaka fof ma won ɓe min ƴetti min jarno ɗumen no feewi e no jeeɓirton Pindi TV e kadi no mbaɗirton aimé Allah jarama no feewi no mbaɗirton partagé ni Allah jarama on jarama ibno mamour noon ñande fof suba fof no hokkaɓe koruji ñande fof no hokkon koruji wade mbaɗe abonné partagé tout partout voilà sisi ɓe noon e job ɓe mbare sesa événement mon nana ara kadi lacciri tawde ko haran yettima ha paari mbare sese tan kadi e koye mon ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko chat joom chat show walla mbiyen Mansour Sow heɗanno en e banggal caméra o